Ɗo kam Bocar e Amadou Diadio. An woni on. Ɗo kam, ni Amadou ne nandi Bocar Amadou. E banndiraaɓe, acci hakke sago Allah sago boy. Banndiiji ɗi mbaylitaama. Faa hannde min Bocar Hammadou Farana. Min ni jooɗi ɗo henna miɗa yewta babbam. Babba ñamakala en e ñaagotooɓe. Babbam babba wunnu mbaare en Allah kala. Bate hokka min barke. Pamte hokkitira dimaaɗi. Dimo yaafa dimaaɗi. Dimel ɗaata saayaaji. To dimo mo dimaaɗi ngaɗi hogo. Hono dimo diwoowo niɓɓe. Dilli. Kuɓɓoowo pooye. Pottinoowo pene. Ɓattinoowo ngoonga. Dimo cuuñotooɗo piyanɗe cuuso dokkaaɗo nasu. Gaan. Moodibo Amadou Moodibo. Miɗen anndina Mali min njiidi e makko gila min ngartaani. Samba Bocar, so a hooti fuu mbiyaa leydi ndi fuu min njiidi e makko. Inchallah. Eɗen njeewta inchallah. Isa ya Rasulallah ni ngonduɗen. Sallallahu alayhi wa sallam. Ni de, bandi o timmiri en. Ya Rasulallah, ɗo jettiten e muɗum ɗo. Kanko Amiri Madinatul Munawwara, 12 lewru Almawludu. Hono ko watte feetto hitaande fuu galle baam maaɗa ko Moodibo Amadou Moodi. Nder woni nde o yii aduna. Yawmal lisnayni, hawri e ñande altineere, fajiri altineere. Nden du woni nde o iwi aduna. Waktu fajiri mo kanko e Faatumata Binta, eɓe njooɗii, eɓe njeewta. Haa malakal mawtu dariiɗo damal galle makko ɗo wiya, "Assalamu aleykum ya Rasulallah. Assalamu aleykum Ibnu Abdullah. Assalamu aleykum khayru khalqillah." O wi Faatumata, Faatumata wi mo naam. O wi imma ya dara, ƴeewa calminɗo ɗo damal ɗo. So tawi omo foti naatde, mbiya o naata, bisimilla makko. So o fota naatde, ngara kaalana kam. Faatumata Binta darti. Faatumata Binta ƴetti ɗo damal ɗo, yii o gorko. O taƴi. O warti e ya Rasulallahi. O wi baaba, o wi naam. O wi mi yii gorko hannde. Gilla Allah tagi kam mi yiyaani hono makko manngu. Mi yii gorko hannde. Gilla Allah tagi kam mi yiyaani hono makko hulɓinaade. Mi yiyaani hono makko ngari. Bajjo Aminata wi mo Faatumata, o wi naam. O wi o wona bani Aadama. O wi Faatumata, o wi naam. O wi o woni ceendowo dewel e gorel o. O wi Faatumata, o wi naam. O wi o woni ceendowo inniragel abbiragel o. O wi Faatumata, o wi o woni ceendowo giɗo e giɗo o. O wi Faatumata, o wi naam. O wi o woni taƴowo dakam neɗɗo e aduna o. O wi Faatumata, o wi naam. O wi o woni tawowo neɗɗo e weli aduna, so itti ɗum namta ɗum en nam e muuyɗe Allah ɗen. Wi mo bisimilla, o naata. O naati e dow makko. O wi khayru khalqillah. Min mi waawaa nanngude wonki maaɗa illa e dow yamiroore maaɗa, sabi batte ma tagiraami. Ka joomam neli kam, waktu mooɗon o heedi. Nden o wi Faatumata Binta, Faatumata Binta wi mo naam. O wi yaa waɗnam taaniraakoy am koy, faa mi waynondira e muuɗum aduna. Nden waddoy Hasana e Huseyni, omo mooma ko'e maɓɓe ɗe, omo wiya Allah wan e mon barke. Allah wan e zurriya mooɗon barke. Allah wan e battane mooɗon barke. Mi du'aniima on, yo Allah wan e mooɗon barke. Faa Bilaali yotti wi Faatumata, o wi naam. O wi baama waktu Allah o yoni. Omo dooma. Nden woni nde o wi Bilaali, o wi naam, o wi baaba heɓataa warde hannde. Hannde taƴowo dakam neɗɗo e aduna o warani baaba. Hannde baaba heɓataa warde hannde. Hannde ittoowo neɗɗo e aduna o warani baaba. Hannde baaba heɓataa warde. Hannde ceenndoowo giɗo e giɗo o warani baaba. Ceenndoowo banndiragel gorel e banndiragel dewel o warani baaba. Baaba heɓataa warde hannde. Bilaali woyi, ɓami juuɗe muɗum fawi dow hoore muɗum, wi mi boni. Madina heli. Mi boni. Madina heli. Ɓiɓɓe aaraaɓe ana iwa dow soorooji, ana tallito, ana caama e leydi, ana kela daaɗe muɗum en, ana mbiya, "Ya Rasulallah, accataa ɗum en aduna." Bajjo Aminata, Jibrila jippiima. Omo wiyana jamaa o, "Kulee Allah, wattaqullah." Joomiraaɗo neldaali mo faa o heddoo ka. Guurɗo fuu maaya. Neɗɗo kala bartiiɗo caggal ko wartinoo ko, wattan wonki muɗum ki, muɗum tagtan wonki muɗum ki janngo. So war hoore o darti, so o wi Faatumata, Faatumata wi naam. O wi ko ɗi gullaali ngoni? Faatumata wi baaba, ɗum fuu yo aan woyete, ɗum fuu yo aan woyete. O wi malakal mawtu, miɗo ñaagi ma, accaa mi yaa mi waajoyo tomontaare am nde, fati tomontaare am nde halko. Nden woni o dalbi dalbini yaade. Faa o fewndi misiide. Ɓe ngirbitii, ɓe njokki mo. Ɓe cikki o warti. Ɓe cikki o samti. Ɓe cikki o immitike. Ɓe cikki o selli. O sappi Bubakar, o wi Bubakar juulna jamaa o, gite makko ana kaylito. Nde Bubakar darino, so wi Allahu akbar, ɓe nani maleykaaji ana kaala to dow to. O nawde accata Nulaaɗo. Bubakari ƴusi. Heddi ana woya. Bubakari heddi ana woya. Bojji Bubakari ɗi ñande muɗum nde so wi Allahu akbar, Allahu akbar makko o nanetaake. So o dartiima so wi sami Allahu liman hamdahu nanetaake. Batte mum waɗi so almuuji ni itta ñande nden ɗum fuɗɗi. Ko dartoto caggal almaami. So nantino nantinaango mawngo so almaami wi Allahu akbar. So almuuji o wi Allahu akbar, nantina ɗum to caggal to. Faa heddiiɓe wonɓe caggal ɓe nanta bojji Bubakar As-Siddiqi sabi mbiri ɗum. Ñande muɗum nde ɗum fuɗɗi, banndiraaɓe. Min kaalda nani de, ana winndi to dewtere wiyeteende Muhammadan Rasulullahi. Ɗum yo taariki ya Rasulullahi. E ley limoro 117 de. Ɗum ɗon wonɗo ka haala woni. Kan. A anndi ka? Nden woni nde ɓe cilminnoo nde. O darti omo waajoo ɓe. Hono no o waajorinoo ɓe ñande o jippinoo yaade bita yaade. So o noddi jamaa o, Aba Jaali adii fuu warde e makko. So o nantini ɗum wakara o, honno o waajori ñande nden so Aba Jaali nanngi noppi muɗum so wi, "Ya maasara haabu dullu on. Halumma, ngaree am." Hannde ka, ana e hunuko makko, walaa e hunuko kam ko o haali. Hono non, o waajori jamaa o ñande nden. Nden woni, o lamndii ɓe. O wi, "Tiiɗon e juulde, e koorka, e muddi, e jakka. Tiiɗon e hijju, e sadaka. Tiiɗon e taakalemme en mooɗon." Jabraa'iilu jippi, wi mbiyaa ɓe tiiɗon e taakalemme e maɓɓe. O wi, "Tiiɗon e taakalemme en mon. O wi tiiɗe e taakallemme e mum. Jibiliiru jippi kadi. Wi mbiyaa ɓe tiiɗe e taakallemme e maɓɓe. Faa timmi laabi jeɗɗi. Faa o wi, Jibiliira, min ne so mi maayi taakallemme en am ndonata kam caggal am. O wi wanaa de. O wi hakke taakallemme ma ko ana mawni sanne. Taakallemme en ma ndonata ko, o wi ka mbiyaa ɓe tiiɗe e hakke o. Ndella wi ɓe dewoowo kam fu miɗo ñaagii on. Haalana kam. Gilla miɗo wuuri faa mi yoɓa ɗum ñamaande mum. Husaymatu immi, wii mo miɗo rewe. Ñande wolde Badiri, a fii kam karwaasi mi yarraaki piiɗe ɗe. Kina mi yomto piiɗe am ɗe. O wi Bilal ya waddoy karwaasi mo ordumi ñande Badiri to ɗumen Aysatu, yumma Aysatu. O yehi wadde karwaasi o. Nde waɗno karwaasi o, nde o itti karwaasi o, o hokki Husaymatu. Bubakar Asiddiki immi, wi mo, "E Husaymatu, fati fi ya Rasulallah. E Husaymatu, fati fi khayru khalqillah. E Husaymatu, ɓar fiyam min sa fi kam, min e sa fi mo fu foti. Mo yiɗi fiyata, kanko fiyam mi, kanko fi kam." O wi Siddiqu, gonɗinɗo jooɗo. Siddiqu jooɗi, Umar al Faruq immi. Wi war fiyam min fade ma fiide mo. O wi mi fiyata. Zunnurayni immi. O wi war fiyam min. O wi mi fiyata. Joom annoraaji ɗiɗi jooɗi. Badara Seja karramallahu wajhahu immi. Seydina Ali wi mo min. Banngal sibiyaan en, sukaaɓe. Min adii gonɗinde mo. Min. War fiyam min. Gonɗo ɗo fuu sujidaniino tooru so wanaa min. Sabi wakki ene ley hadisaaji, Seydina Ali, gilla omo e ley reedu, so yummakko wi faa sujidana tooruuji, o lattintoto ley reedu yummakko to en nam fati yummakko sujidan tooruuji, yummakko sujidanaali tooru. O wi min, war fiyam min, mi ɓii bappaaño makko. War fiyam min, min jogii Faatuma makko korsuɗo e makko. War fiyam min, mi woni balloowo mo haɓaade jihaadi Allah. O wi mi fiyata, kanko fiyam mi. Kanko wi mi fiyam. O wi karramallahu wajhahu, jooɗa. Mo tew mum harmini yiite jooɗi. Nden o wi, bajjo Aminata, min ka mi fiirataama ni de, sabi ne piyata kam de, kaddule ngalaa e am, min du kina itta kaddule ma ɗe faa laaɓa. Bajjo Aminata itti kaddule muɗum ɗe, bolkiti kawaatimeeje annabaaku ɗe njalti dow. Ɓe nani uurngol uurdi ana uura hakkunde kammu e leydi ñande muɗum nde, gilla Allah tagi ɗum nanaali hono ngol uurngol. Nden Husaymatu ɓamti karwaasi o dow, yaari koyɗe muɗum ɗe faa jiimi dow balaaje makko ɗe, hunciri karwaasi o juuɗe ɗiɗi. Husaymatu weddori karwaasi o caggal, hippi e balaaje makko ɗe hedde ana muyna, ana wiya mo, "E Habiballah, e giɗo am, e ya Rasulallah, e Nulaaɗo Allah, e khayru khalqillah, e ɓura tageefo, min ka wanaa fiide ma njiɗmi. Mi narriinooma kala jiiɗo kawaatimeeje maaɗa annabaaku ɗe so maayi sumata. Kawaatimeeje ma annabaaku ɗe njiɗmi yiide." O yani omo saɓɓiroo kawaatimeeje annabaaku ɗe, a ya Rasulallah, moosi jaleeɗe. Ɓii jiɗɗo yiide ɓii aljanna fu yo Husaymatu ɗum ana wuuri. Nden woni o dalbi dalbini yaade. O dalbi dalbini yaade. Faa o yetti dow leeso makko. Jibiliila jippi e makko, wi mo, "Ya Rasulallahi, Joomiraaɗo wi'i ma, so tawi maayde kulla, omo ɓeyda e duuɓi ujunaaji ujunere faande ujunere." O wi, "Hoɗum sakkitoto?" O wi, "Maayde." O wi, "Mi hulaali maayde." Nden Bubakari ɗon lamndii mo kulle joy ɗe. Kulle joy ɗe ko ngoni? Bubakari lamndike mo, wi mo, "Ya Rasulallahi, miɗo yaha waaloyde e deende Bani Haarisinkooɓe. Miɗo lamnde kulle joy ko ɗe ngoni. Pamminaa min kulle joy ɗe so tawi eɗe anndee ga aduna ga tawa wanaa e binndi min njii ɗe. Tawa min njiya ɗe tan yadi bin yadi. Tawa wanaa e binndol min njii, huunde fuu so wanaa min annda ɗe tan ɗe goonga." O wi, "Ko ɗen kulle joy ngoni?" O wi, "Min nanii wiyaama aɗa jogii lekki ley alijanna, na ɗo alijanna fu. Lekki maaɗa ki galleeji alijanna ɗi no ndiidorii fu, lekki maaɗa ki ana hewtoo ɗum. Hono min anndirta lekki ki ki goonga, gilla ga aduna ga miɗen nguuri tawa wanaa e binndi dewtere min njii?" O wi, "Ana anndi, oɗon njiya." O wi, "Ya Rasulallah, min nani wiyaama to nder aljanna to, so neɗɗo naati aljanna, ana jogii sukaaɓe neleteeɓe, fay gooto heen a wiyata imma waɗanam nde ɗo huunde. Ɓe ngaɗande tan gilla e miijo maaɗa. A miijoto huunde nde tan, ɓe immo ɓe ngaɗa, gilla a haalaay. Kono min anndirta ɗum tawi wona e binndi min nji'i. Min kaala tan, min annda ɗum goonga." Ya Rasulallah wi, "Ana anndo." O wi, "Ya Rasulallah, min nani to nder aljanna to, neɗɗo ana ñaama, ana yara, ka yaata ñegeere. Kono min anndirta ɗum ga aduna ga tawa wona e binndi min nji'i." O wi, "Ana anndi." O wi, "Ya Rasulallah, min nani to nder aljanna to ñiiri ñaameteendi ana toon. Ñiiri ndi ennam langere fuu nde meeɗa." O wi, "Sakkitottoonde nde ɓuri welde." O wi, "Ñiiri ndi, ndi timmata." O wi, "Ñiiri ndi, ndi ufata, ndi ñolata, ndi bonata, ndi heddataako. Hono min anndirta ñiiri ndi yo goonga?" O wi, "Ana anndi." Nden o wi mo, "Ya Rasulallah, min nani to nder aljanna to, nguli wala, jaangol wala, huunde fuu wala so wona neema tan. A weltotaako faa njalta hakkille, a mettataake faa njalta hakkille, hakkunde tan ngonɗa. Hono min anndirta ɗum tawa wona e binndi min?" "Ya Rasulallah," wi, "Ana anndi." O wi, "Naam." Ya Rasulallah wi, "Lekki am ngonki nder aljanna ki, ko anndirton lekki ki, ki goonga ga aduna ga tawa wona e binndi njiiɗon de, ƴeewe naange Allah nge, so nge fuɗi." O wi, "So naange Allah nge fuɗi," o wi, "miskiina e taajiri, jogiiɗo e mo wala." O wi, "Poorɗo o e mo foora o." O wi, "Kala mo Allah tagi," o wi, "fuu ma naange nge jimtu e nder galle mum. So nge yanoy. A haasidike neɗɗo wala e naange nge, aɗa yiɗi neɗɗo wala e naange nge, aɗa wañi neɗɗo wala e naange nge." O wi, "Ɗum hokkata on taƴoral, lekki am ki ana woodi e goonga." O wi, "Nelaaɓe am ɓe," o wi, "ko anndirton nelaaɓe ana ngoodi e goonga. Fay gooto heen a wiyata imma waɗanam nde ɗo huunde. So a miijike tan ɓe ngaɗan huunde. Ɓeen nelaaɓe ana to nder aljanna to. Ko anndirton ɓe goonga ga aduna ga de, tawa wona e binndi njiiɗon de, ƴeew junngo ma, ƴeew koyngal ma, ƴeew yitere ma, ƴeew nowru ma, ƴeew noppi ma, ƴeew gite ma." O wi, "Saɗa yaha nokku a wiyata koyngal imma ɗowtam. A miijoto tan njaha." O wi, "Saɗa golla huunde to a wiyata junngo walla mi ɓama nde ɗo huunde. A miijoto tan junngo ngo ɓama." O wi, "Saɗa ƴeewa huunde a wiyata yitere walla mi ƴeewa. A miijoto tan yitere nde ƴeewa." O wi, "Saɗa hettindoo huunde a wiyata nowru walla mi hettindoo. A miijoto tan kettindoɗaa huunde nde." O wi, "Ɗum hokkata on anndude nelaaɓe am ɓe e goonga." O wi, "Naam, ya Rasulallah," wi mo, "hono ko keɓoton anndirde to nder aljanna to du, neɗɗo ana ñaama, ana yara, yaata ñegeere? Ƴeewe ɓiɗɗo gonɗo ley reedu yummum. Ko yumma o ñaami kala omo ñaama, ko yumma o yari kala omo yara. O yaata ñegeere, aduna o woni." O wi, "Ko keɓoton anndirde du ennam?" O wi, "Ñiiri am ndi ana toon, endi weli, endi mari dakam. Sakkitottoonde ɓuri arande nde welde, faa nde kaarɗa." O ƴeewe Qur'aana Allah o. O wi, "Sa nani cappato ne jannga jooni, a wiyan, he, cappato waawi waqaf." O wi, "Sa nani lisaan Arab o, a wiyan, e, Arab ɓuri waawde Qur'aan. He, ana weli." Sa nani Pulla ne jannga, a wiya, inna lillahi. E, Pulla ne waawi warsaade. A wiyan ko Pulla ko ɓuri welde. O wi mo, "Sakkiɗa e nande ko?" O wi, "Haala Allah ka. Ɗum woni Qur'aan al Azim. Hizibaaji 60 e aayaaji 6006, kalaamallahi ɗe fof." O wi, "Nde nanɗa heen fof ɓuri welde." O yaha haali goonga. O wi, "Ko anndirton du?" O wi, "Toon naange wala, jaangol wala." O wi, "Ƴeewe beete ceeɗu kural ɗaccuki. Gite pooyni, naange fuɗay." O wi, "Kenal mooyowal Allah no itta ɗum e nder aljanna, waddude ɗum ga aduna ga faa jarriboo yimɓe ɓe, faa maatana ɓe kumpa no aljanna wayi, no beete ceeɗu wayni, gite laaɓti far noon aljanna wayi. Kenal kal du noon henndu aljanna ndu wayi." Nden o wi, "Eskey, ya Rasulallah," talliti yeeso muɗum, Bubakar Siddiq ɓetti. Nden malakal mawtu jippi e makko, wi mo, "Ya Rasulallah, min de, so wonaa batte ma neɗɗo fof mi jokkiraali ni caggal mum abada." Nden o wi, "Ya Rasulallah, miɗo ñaagi ma du'aaw." Ya Rasulallah, wakkati Allah o yettike. Maleykaaji 70 ballooji neɗɗo ittude wonki ɗi fof njippi. O wi, "10 ɓe nannga junngo ñaamo," 10 ɓe nanngi junngo ñaamo. O wi, "10 ɓe nannga junngo nano," 10 ɓe nanngi junngo nano. O wi, "10 ɓe nannga koyngal ñaamal," 10 ɓe nanngi koyngal ñaamal. O wi, "10 ɓe nannga koyngal nanal," 10 ɓe nanngi koyngal nanal. O wi, "10 ɓe nannga, 10 ɓe ketta hoore, 10 ɓe ketti hoore, tiigi. O wi 10 ɓe ketta koyɗe, tiigo, 10 ɓe ketti koyɗe, tiigo. O wi joyo ɓe ketta to, joyo ɓe ketta ga, ɓe pooɗa wonki ki. Ɓe pooɗi wonki ki, faa wonki ki enɗam yalti e feɗeendu wordu ndu, wonki ki yetti ɗo koppi makko ɗo enɗam. O wi, "Inna lillahi inna ilayhi raji'una fi sakaratul mawt. Inna lillahi inna ilayhi raji'una fi sakaratul mawt." Wororo, e mayde boni. O wi ɓe ñappa faa o foftino. Nden o wi malakal mawtu, "Yalla, kii ɗo kaaɗeefi maayde. Maayde no foti ni fuu haadde?" Malakal mawtu wi, "70,000 fecca kaaɗeefi maayde. Kono 80,000 ɓernde nde, nden aan kolleɗaa. Tagaaɓe ɓe enɗam sana maaya fuu 70,000 hono kii kaaɗeefi yiyata." Nden o wi malakal mawtu, "70,000 kaaɗeefi kolleteeki tagoore am nde ɗi, ɓamtu ɗi fuu ngattaa ɗi am fati tagoore am nde yii kaaɗeefi maayde." He ya Rasulallah, ana yiɗi en kaako. Sanne. Sanne. O wi ɓe pooɗa wonki ki, ɓe pooɗi wonki ki, faa wonki ki yetti ɗo dadorde makko ɗo. O wi, "Inna lillahi inna ilayhi raji'una fi sakaratul mawt." Wororo, e mayde no boni. O wi ɓe njoppa faa o foftino. Ɓe njoppi faa o sultini. O wi ɓe pooɗa wonki. Ɓe pooɗi wonki ki, faa wonki ki yetti ɗo dow ɓernde makko ɗo. Heddo omo ugga, omo wiya, "Inna lillahi inna ilayhi raji'una fi sakaratul mawt." O, e mayde no boni. Omo wayli to nooneeji tati. Omo rawna far, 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 far. Omo wajja coy, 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 coy. Omo oolɗa buy, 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 buy. Omo taƴƴi tan nguli. O wi ɓe njoppa faa o sultino, ɓe njoppi faa o sultino. O wi ɓe pooɗa ki, ɓe pooɗi ki, faa ki yetti ɗo kaaɗeefi maayde. Nden woni nde Joomiraaɗo jippinani malakal mawtu maleykaaji jewtidooji e muuɗum, faa o yeggiti pooɗugol wonki, ya Rasulallah, ngalluure Jannatul Firdawsi nde o holla ɗum kanko, ya Rasulallah. O yeggiti kaaɗeefi maayde. Nde ya malakal mawtu yeccoto e makko nde tawi Allah ittani hoore muuɗum giɗaade. Ñande muuɗum nde, sahaaba makko ɓe, Seydina Ali nde nannoo nde, Seydina Ali muumɗi. Seydina Usman nde nannoo ɗum nde, o woofi o ronki dartaade. Seydina Umar nde nannoo ɗum nde, haanɗi kaanɗi ngabbi hoore mum. Seydina Umar ana sorti Sayfullah. Kaafaay muuɗum Allah ki. Seydina Umar ana dari damal, ana wiya, "Man yaqudu faatu Rasulu sallallahu alaihi wasallam? Man yaqudu faatu Rasulu sallallahu alaihi wasallam? Hoto wiɓe Rasulu maayi ɓe ngoni? Faa mi taƴa daaɗe muuɗum." Tawi Seydina Abubakar, Abba Bondi, ɗum woni maana Abubakar o, Abakirin, enen mbiyata Bubakar. Baabiraagal Bondi yottike. Aba Bikirin, nde yettinoo nde, kanko woni keɓɗo hakkille so duufir ley suudu. O wi, "Ya Rasulallah, maayda. Wonaa o nulaaɗo Allah tan, o nelaaɗo o wara o holla en diinaaji meeɗen. So ya Rasulallah maayi, o moni yitoto e batte mooɗon kiiɗɗe. On duttiiɗo so rewi maayo. On duttiiɗo so rewi lekki. On duttiiɗo so rewi hayre. On duttiiɗo so rewi kaŋŋe. Sey en torrata Allah fay seeɗa." Nden woni nde o duufiri ley suudu to e nam. O ñoortiti saare nde. O saɗɗindi gite ya Rasul. O saɗɗindi noppi mum. O saɗɗindi tiinde mum. O saɗɗindi juuɗe mum. Nden o wi, "E Ibnu Abdullah, hannde ka yoppidi minen nimre. Ya khayru khalqillah, hannde ka yoppidi minen ɗom. Ya Ibnu Abdullah, hannde ka yoppidi minen yeewende. Ya Ibnu Abdullah, hannde ka majjiri min." Nden o wi, "Mi yaafike ma." 12 lewru almawludu, ñande altineere, o ñalli ñande muɗum nde o suuɗaaka. Rajulu, worɓe, ngari njuuli e makko. Summa nisaa'i, rewɓe, ngari njuuli e makko. Summa sibiyaan, sukaaɓe, ngari njuuli e makko. Gila almaami, almaami wala. O ñalli ñande muɗum nde. Leylatul sulasaa'i, jamma talaataare. Ñande talaataare nde o ñalli o suuɗaaka. O waali jamma talaataare o suuɗaaka. O ñalli ñalawma talaataare o, o suuɗaaka. Faa yiiti jamma alarbaare nde woni nde, ya Rasulallahi, suuɗa. Faa hannde so a juuli darɗe nayi, darnde fu 100 ulu Allahu. Ana winndi to ley dewtere wiyeteende Tafsiru Saawi, e ley numéro 211. Sa juuli e makko darnde fuu 100 qul Allahu jamma alarbaare. Sa ɓorniima daneeji, darnde fuu a waɗi 100 qul Allahu. Darɗe nayi ɗe a silminiiɗe. A watti daneeji a juuli annabiijo sallallahu alayhi wa sallam a yiidane makko ñande muɗum nde o suuɗa. Ni min janngiri. Ka. Samba Boubacar, sa yehi fu mbiya min jiidi e pullo. Pullo mo watta bambaɗo konne. Pullo mo wana giɗo hikka gaño o wuri o. Mbiya min jiidi mo. Samba, sa yehi mbiya mi yiidi e babbam. Babba ñamakala ene ñaagoto. Babbam, babba wunnu mbaare en Allah. Babbam, babba miskiire en Allah. Ka, nokku fuu ɗo njaaɗon, waajibi min jokkitoto on Moodibo Amadou Moodibo, sabi so min ñaaƴi e barkeeji Allah e barkeeji mum. Moodibo Amadou Moodibo, so min ɓuri banndiraaɓe men yo barkeeji Allah e barkeeji mum. Naam. Naam. Hussein. Naam. Mi haalaniima mbiimi. Bismilla, booɓe. Fowru. Naam. Wi cuuɗi ɗi kala potu e mum. Naam. Ka hono suudu sakke ndu walanaa ɗum. Sabi nde yehi fof, na heɓi kecco, na tawi toon joorɗo. Ndu ka e worwordu muɗum. Debbo naato omo wara jama o yettini yalla gorko na debbo o wona debbo nanda e gorko, gorko nanda e debbo. Ko nder fof nanda ko woni ko tan. Naam. A nani yo ngadde ɓoggi fakka ɓe rawan. A koni ɓuri mum non ko. Lotte ko ɗaɓɓata ko fada. Allah suur en Salif Amadou. Eɗen ngara ko en timminay. Daw. Doomburu yalti de wi ana ndaarta gawri cooriteeɗi, wi giɗo Allah yiyani kam gawri cooriteeɗi. Ɓe mbi ya ana galle muusuuru. Wallahi. Bismillah. Kanko jaati kaalanammi haala kaalanmi jooni ka banka. Wi ana galle muusuuru. Ɓe mbi doomburu ya ana galle muusuuru. O wi ngondi galle muusuuru ndi fay so mi ñaamaali ɗum Allah heƴat kam. Daw. So ñaama kala selaali naatde galleeji mooɗon ɗi moodi bo. So naati galleeji goɗɗi ɗi fof, siinan kina heɓa ko heɓata gaa ko. Deeha ɓe. Ayi, innam yo dimo watta neɗɗo e dimo. Abbam yo dimo watta neɗɗo e dimo. Ndima koye becce neɗɗo tattawete. Mi haalaniima, mbimi hoddu wela, haala wela. Wala fuu ko weli ga aduna ga so wona yiɗi tan. Mo njiɗɗa hoddu muɗum welete, mo njiɗɗa haala muɗum welete, mo a yiɗa o so weli aduna o kala welata. Samba Boubacar, a hawri ɗi ujunaaji. Sa hooti Mali, mbiya ko alam pullo Sirifi, mbiya mawnam Bara, miɗen jawta. Mi yiidi e pullo. Mi yiidi e jaanɗo Udu. Mi yiidi e wonɓe caggal muɗum ɓe e yeeso muɗum ɓe fof. Min e sakiraaɓe am ɓe fof ɗo min njooɗi miɗen jeewtana mo hannde. Inchallah. Nden woni, wona o iwi hen, aadi ndi wari darike. Aadi hendi, wona Kaalidu ibnu Walidi sifike, wina wallumo e 70 wolde caggal makko. Ñande o daroto e walde, kandari, so wiya alfitinatul min ha huna, alfitinatul min ha huna, ba masibo ngo iwrata, ba masibo ngo iwrata. Ɓe sappike mo, waatanike mo, nannganii mo aadi. Nden naafiki en ɓe fuu caaki. Koni. Kiso bo. Maraɗo Sire. Mbiya albarka. Ɗum fu e yiɗi tan. Ɗum fu e yiɗi tan. Worɓe tan noddondiri so kaɓi. Ñande Yamana. Worɓe tan noddondiri so kaɓi. Ñande Asakandariyu. Worɓe tan noddondiri so kaɓi. Ñande Uudi. Worɓe tan noddondiri so kaɓi. Kan. Ñande Kaybara. Worɓe tan noddondiri so kaɓi. Ñande Badiri. Worɓe tan noddondiri so kaɓi. Ñande Luula. Worɓe tan noddondiri so kaɓi. Ñande Waari Sansandi. Worɓe tan noddondiri so kaɓi. Nde Nelaaɗo o wartuno Ruum, so wiyaa hono mo o nelnoo biyeteeɗo Hassaana ibnu Maalik, o waraama. Batte yahde joɗɗinede diina Allah e waajaade. On nokku, juulɓe mboyi. Sukaaɓe jokorɓe ɓiɓɓe aaraaɓe. Seydina Ali Badara Sek ana yalta. Ana wiya mo, "Ya Rasulallah, pati accam ka. Mi yahan e ngal jahaangal." Seydina Abakirin en ana coorto. Ana mbiya, "Ya Rasulallah, pati accam ka. Mi yahan nootoyaade ngal jahaangal." Seydina Umaru en ana coorto. Ana mbiya, "Ya Rasulallah, pati accam ka. Mi yahan nootoyaade ngal jahaangal." Usmaana Zunnurayni en, Ɗalhata ibnu Ɗalhata en, Usmaana ibnu Ɗalhata en, Ɗaalibi en, Walidu ibnu Walidu en, Haalidu ibnu Walidu en, ana coorto gooto gooto, ana mbiya, "Ya Rasulallah, pati accam ɗo. Mi yahan nootoyaade ngal dootogal." Usmaana ibnu Ɗalhata en.